assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv tawateɓe nder eɓɓo leydi kala jaam Allah wale moon to mbawɗon wonde ino mbawɗon wonirde min calmini min juurima min jetti jomiraɗo joom bare bawɗe kokkuɗen fartangue dartaɗo ɗo subaka adda noon holko sifa e kelle gaden jande leydi Sénégal wona ɗum ko eɗen jaafo e bandiraɓe hanki wasen yiide ɗo kono wona haydara nde wonnoon coppalngal yidde nde fandare nde ko wotere jolduɓe e laana fandare moon yidde moon ko wotere onon yidde nde ko arde ɗo habru ɗon kala ko kewe jaydeji leydi Sénégal walla mbiyen kabaruji e nder leydi Sénégal emin jafno noon e wasi yeddo hanki nde won noon jeeyaɗo jeeya ko rondiya hanki foof Dakar ko ndiyam ñalli e gueɗe baɗe noon kono wona haydara humpido noon woni fartago woni gueɗe kala musidɓe tedduɓe min calmini min juurima min jewni noon hamin gandi kadi onon jewnino ganda ko aya rede Pindi TV hande holko sifa e kelle gaden jande leydi Sénégal ene wayno oɗo alarba jande leydi Sénégal kala gari e sunu gari kay ganda kay koye ndeɗon mettere gari kay oɗon musiba baɗoto to jumma ene wayno noon ko oɗon accident mo ganda pitali kewɗi keddima hen ɗum ne tawi nder yogue jaydeji ganda koye leydi ndiya hande oɗo subaka alarba gudditirten ko jayde libération ɓe mbi ko révélation sur une tragédie ene wayno ɓe gatti koye oɗon accident on autoji walla mbiyanna ɗiɗon autoji ɗiɗi natodirde eɗin pittali keddiɗi hen mo ganduɗa tigui accident waɗi to jumma takko jumma e oɗon golɗon lawol hakkude jum e gueɗe chantier wiide ɓeɗon jeynankoɓe libération ene wayno noon ko ɗiɗon autoji ɗiɗi auto Hyundai wondude tigui ganduɗa ko ɗon Mitsubishi kanƴe tigui ne mini car kanƴe tigui natidiri ene wayno noon e wiide ɓeɗon jeynankoɓe alhaali oɗon noon ene jeeya sababuji oɗon chauffeur mo ganduɗa tigui chauffeur taweteɗo e nder oɗon minibus koko ɗanino tigui ko adi ganduɗa kay omo tukkito yiide oɗon no ganduɗa tigui jaaga jeeya ɗum ne de jeeya sababuji oɗon accident e wiide ɓeɗon jeynankoɓe ganduɗa kay ko ndenna jeyde libération caggal kande ɓe garti en hakkude ganduɗa ko kaɗon haala to brigade de recherche hakkude ganduɗa ko Amadou Ba e Bamumma ene wayno noon ha joni kaɗon haala ene jokki layde kono kay haɓene juuɗe lawol e oɗo saaha mo kaldeten jeynankoɓe majjiguen ɓe Youssou Madjiguène wayno jeyde l'observateur arti ganduɗa koye oɗon hécatombe ganduɗa tigui wiite ko ganduɗa ko oɗon musiba baɗɗo kono kay ɗiɗon pittali jaaɗi ganduɗa kay koye natte mabɓe kamɓe kala ɓen wasɓe pittali mumen oɗon galle goto on chauffeur wondude yummum kame kay esum debbo ɗum noon e tawi nder ndeɗo jeyde ene wayno ɓe mbi ko récit d'une matinée sanglante ɗo e nder leydi Sénégal ɓe ganduɗa ko ɓeɗon sappo ɗiɗo wasɓe pittali mumen foof de koye nder famille goto kono kay koye nder lignol gotol kamɓe kala ɓe jahano e duwaw ɗum ne tawi ɗo e nder ndeɗo jeyde caggal kanne ɓe gatti ganduɗa ko ɗiɗon kongi ɗi ganduɗa kay ɓeɗon ɓe ganduɗa wasiraɓe hen jinna mumen cuuti faade ɓen ɓe ganduɗa wasɓe pittali mumen kanen tawi e nder ndeɗo jeyde ganduɗa kay ko Youssou Ndour caggal kanna ɓen jeynankoɓe l'observateur garti e ganduɗa kay koye alhaali maternité kono kay ɓeɗon jibinoɓe walla mbiyen rewɓe soyiɓe ɓe ganduɗa tigui waɗaɓe infecté taw kay ko oɗon brosso covid 19 holɗam gurnam ɗam ɓe guuri ɗum ne tawi e nder ndeɗo jeyde caggal kan noon ɓe garti ganduɗa ko alhaali on ɓe ganduɗa kay ko DIC division et des investigations et criminelles ene wayno noon waɗi inventé scandale mo 8 milliards docteur Babacar Ngom principal victime e oɗon alhaali ɗum noon tawi nder hello jeeɓo ndeɗon jeyde futur média oɗo subaka en ɓennata jeynankoɓe Madiambal Diagne ɓe gardini ko natalla on gorko woni horejo leydi Sénégal président Macky Sall ɓe mbi ko Macky FRN l'opposition il rejette les extraits de naissance ene wayno ko alhaali ganduɗa ko inscription ɗiɗon liste aji électoral holko tigi hoore leydi jamanani ɓeɗon lundiɓe leydi Sénégal sa udditi nde jeyde hello jeeɓo ganduɗa kay mataw hen kaɗon haala caggal kan noon ene wayno jeynankoɓe quotidien le quotidien garti ganduɗa koye oɗon accident baɗɗo ganduɗa kay koye ɓeɗon no ganduɗa kay ko wasɓe pittali mumen ina cudda natal jurminigal no fewi caggal kan noon e ganduɗa ko ngoɗon hello mabɓe kamɓe ɓe noon jeynankoɓe Madiambal Diagne e gon hello mabɓe ene wayno tigui ɓe garti e natalla on horejo walla mbiyen tergalle yana mara kono kay ko tergalle oɗon groupe de rap witeɗo Korgue Crio wiyete ko Kilifeu ɓe mbi ko le pauvre visa Kilifeu ene wayno noon oɗon alhaali ene ɓeydo nannude bundi oɗon activiste caggal kan jaɓanen jeyde Vox Populi ɓe mbi ko 14 morts dans le violent choc de Guédé ene wayno noon hewɓe mabɓe gañi mbarmima gañande musde ene tawi to hôpital mo Jumma kono kay wasɓe pittali ha joni ne ɓeydo to Guédé sappo e nayo e wiide ɓeɗon jeynankoɓe Vox Populi ɓe garti no hannirta ni
ɓe garti ha joni kal haali kilifa mo yana mar ɓe mbi kilifa se lave les mains des problèmes ganduɗa ka yana mar se lave les mains des problèmes de kilifa ene wayno nguɗon gomu makko yana mar jaɓani tigui jumpude hen kono kay sudde konngui oɗon alhaali ene jokkodirimo e alhaali ganduɗa tigui ko faux visa e gueɗe baɗe noon kilifa mo yana mar caggal nde Babacar Nia docteur mo suma assistance suuti konngui alhaali jeeygol ɗi nde ganduɗa ko kutorɗe e public o fade ɗiɗon privé ji ene wayno Abdoulaye Diouf Sarr ganduɗa ko portino plainte on docteur Nia mo suma assistance ko hande tigui waɗa convoqué waktuji sappo to brigade de recherche ɗum ne tawi nder ndeɗo Diayné alhaali prise en charge e oxygéne fade ɓeɗon ñawɓe covid 19 Diayné koɓe vox pop garti hen ɓe mbi ko l'oxygène devient gratuite dans les CTO et le privé ene way noon ɗum noon wonti gratuite hay caggal nde docteur Babacar Nia suuti konngui wonde de ustama ko jaranno 6 000 francs wattama 3 000 francs CFA Diayné koɓe vox pop mbi ko wonti gratuite Diayné las ari koye natal Aminata Touré on debbo meeɗo ardade ganda koy ko jagorɗo leydi Sénégal Aminata Touré wite ko Mimia ɓe mbi ko ari au secours de Macky Sall ɗum ko caggal nde oɗon woni goto e golle mum walla mbiyen jeewaɗo e golle mum wayno oɗon debbo noon ari addande Macky Sall ganduɗa kay ko junggo ballal kanko Mimi Touré caggal kan noon Diaynékoɓe las mbi ko Macky Sall branche gratuitement les cliniques privées ne wayno ɗon ɗiɗon clinique aji privé hokko ɗumen fartange mbawa tigui jokkude golle mum no hannirta ni ɗum ne tawi nder ndeɗo Diayné ɓe mbi ko les routes singe la covid 19 ene wayno noon ko beddaji mbarata ko o alhaaliya oɗon covid 19 warani ɗum ɓe mbi ko plus de mort sur l'axe Podor Ndioum ha joni ene heddi ganduɗa tigui accident ji jokkuɗi e yoɓade pitali kono kayya taliji kewi ƴiƴam e wiide ɓenon Diaynékoɓe la sa enquête oɗo subaka arti ha joni koye oɗon accident ɓe mbi ko le film de la tragédie artude ganduɗa koye natal oɗon minsi bis mo ganduɗa tigui ko Hyundai natudirɗe tigui ganduɗa koye oɗon Diaga Ndiaye ɓe garti tigui holno ɗeɗon gueɗe sifori kono kayya holko loskoji gadane ɗi gaddi lelgol sapeur pompier gueɗe baɗe noon ɓe mbi ko la famille Podor la famille Fedior ganduɗa koye dessiné avec 10 morts taw kay kañumen kala yimɓe sappo e nder leñol gotol walla mbiyen e nder galle goto to Agnam Goliya ganduɗa tigui ko wundu sattugu tigui ganduɗa ko ñalli toon e ñalawma hanki o kono kay fini toon e subaka hande o tigui caggal ɓeɗon wasé pitali mumen ɓen ɓe ganduɗa tigui koye nder galle goto tigui kañumen kala jeeya yanoɓe duwaw ina garta taw koy ko goto e leñol mumen wasno pitali mum ɗo e ganduɗa ko Diali Diop Sangomara ɓe garti joni ala ganduɗa ko déficit d'oxygène e nder ɗiɗon setuoji ene wayno noon gazi offre on bol d'air ɗiɗon gazi noon ko kiiɓe oxygéne no hannirta ni ɗum ne tawi nder ndeɗo Diayné foof de ko gamma riwtuɗoɗon brosso covid 19 les écoles oɗo subaka arti maître Diommo Ndiaye mo ganduɗa tigui waɗi constitué crente faade en ganduɗa ko ɗiɗon famille aji ene wayno noon ɗum noon tawi ɗon mo ganduɗa tigui alhaali ɓortinoɗo ɓortugal debbo gam kayya waɗande oɗon ganduɗa ko koppine mum bacalaria pawnoɗo junggo ene wiyende Haden Mboup ene wayno noon ha joni oɗon haali jokki projet o noon ko janggo ganduɗa tigui sabba to ganduɗa kayya ko tribunal de flagrant délit mo ganduɗa ko taweteɗo to Diourbel gam kay losko oɗon gorko biyeteɗo Hadim Mboup laaɓa maître Diom Ndiaye waɗi constitué crainte aji ni on taweteɗe nder oɗon dossier caggal kan ɓe mbi ko l'état prend en charge les noddi privé ene wayno noon alhaali ganduɗa tigui ko ɗum ko wiyete kiya ko prise en charge kono kayya approvisionnement setuoji ɗi tigui ganduɗa koye oxygéne ene wayno laamu ngu yejjitani ɗiɗo setuoji hokkude ɗumen ko timmi hokkude kay ganduɗa kay ko ɓen ɓe ganduɗa ko privé ji ha timma oɗon oxygéne woni ko tawete nder Diayné les écoles oɗo subaka Diayné stade Diayné le soleil jafɗon bandiraɓe garti tigui e tongol ko waɗa e nder accident ji ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kolliti tigui nder leydi ndi tigui toggama kine tolno ujunere temedde jeetati e capantati jeegom accident ɗum kay koye nder lebbi jeeɗiɗi ton woni ko waɗa enregistré e nder leydi Sénégal ɓe kolliti 8 morts sur 10 ɗum koye nder laabi men ganduɗa kay ko dowruji ɗi tigui dowruji teskama ɗum motoji Jakarta e gueɗe baɗe noon ene wayno noon ɗum waɗi koɓe tonggui kamɓe ɓeɗon Diaynékoɓe lo soleil oɗo subaka artude tigui ganduɗa kay koye wasiyare kono kay wagginde nde yarte sese saabu tigui pittali puɗɗima hewde ɗiɗon taliji musidɓe tedduɓe jaɓanen Diayné ganduɗa koye stade ene wayno noon ari koye natal on numéro 1 mo leydi Sénégal woni ganduɗa kay ko gardien de but mo équipe men kono kay o kanko woni gardien de but les Blues woni ko Chelsea wiyete ko Edouard Mendy ɓe mbi ko valeur marchande makko ene wayno ɓeydima kanko e Kalidou Koulibaly Idrissa Gana Gueye Sadio Mané wondude Boulaye Dia ɓe mbi ko 11 ganduɗa ko le 11 idéal des Lions vaut plus que ganduɗa ko ɗum ko wiyete 179 milliards so kamɓe tigui ɓe ndendinama koppareje mabɓe de ne wawi tolnade walla mbiyenna ɓuura kene ganduɗa koye temedere capanɗe jeeɗiɗi milliards koppareje CFA kamɓe ɓeɗon tigui ɓe mbi ko maître Augustin Senghor dévoile Sénégal mako
wutiya ndamli ene wayno noon holitiya wonde leydi Sénégal kala kene wawi hebde ganduɗa kay koye fartaŋeraraya rewte ko juuɗe makko kanko on président sortant fédération sénégalaise de football mo gonɗa tigi ɗo e balɗe tati en jogori huccodirde Madi Touré horejo génération foot musidɓe tedduɓe yeɓen ko ayaw Pini TV e ama en gartu joni ganduɗa ko alhaali on accident baɗɗo e wagginde ganduɗa kay ko ɓeɗon no sofreɓe ene wayno tigi hay so tawi ganduɗa tigiya o faute mabɓe walla mbiyanna défaut mabɓe ina hen kamɓe ɓeɗon dognoɓe guiley ŋuuɗi hay excès de vitesse hay comportement e gueɗe mbaɗe noon hay dogdu ganduɗa kay ko daɗodiral kono kay laamu ngu heeɗani caggal saabu tigui sen naniya ɗiɗon kongi ganduɗa kay ko idiɓe tawede oɗon accident ɓe kolitiya wonde ndeɓe noddi sapeur pompier ɓe battinaki hebde ɗum ene wayno maɓe noddi oɗon numéro vert 15 15 mo numéro mo ganduɗa ko noddata ko alhaaliya ɓen ɓe ganduɗa tigi ko safroɓe covid 19 ko ɓeɗon tigi ɓe noddi ɓe mbawi heɓoyde sapeur pompier wadde mbiyen ko huure ganduɗa ko hulɓininde nde ɓe noddi ɓen sapeur pompier jooɗima kina tolno e 2 heures temps jetta e ɗiɗon nokkuji taw ganduɗa kay ko accident waɗi ɓe nene petto ɓe nene nder oto donki yaltinede taw kadi ganduɗa ko jomumen so mbaɗi accident ala tigui coppal wawde ganduɗa ko yaltinɗumen ɗiɗon otoji wadde mbiyanna zone uji sapeur pompier ne hayso jina en zone uji sapeur pompier ne foti wonde en permanence zone uji ɗiɗon sapeur pompier ne foti taweden kala saaha saabu tigui koye lawol noon wiya ko ganduɗa sauvé ou périr wadde mbiyen ɓe mbaɗani sauvé ɓen ɓe ganduɗa tigui ganduɗa ko tawetoɓe nder oɗon accident sikki ala jomumen ene petto wadɓe accident ɗon e ɗon haaɓe mbawno tigui arde hen sikki ala eɗen mbiya ko Allah o jomiraɗo o warata walla mbiyen kala ko hoddire e ganduɗa ko tagore makko ala tigui bawɗo fadda ɗum kono sapeur pompier ne fonno tawede ɗiɗo nokki kono kay soɓe noddama tigui wona ganduɗa tigui ko noddede jooɗo 2 heures temps 3 heures temps taw jomumen ina mbarmi walla mbiyen en pettone mbadde wonki ko hunde ganduɗa ko mettude musne en woni mo ganduɗa ko oɗon famille Agnam Godo en woni mo ganduɗa kala ko taaridi tawete ɗon ɓeɗon wasɓe pitale mumen ɓen ɓe ganduɗa kay ko yaltuɓe aduna e nder oɗon accident en ñaago jomiraɗo joom baɗe bawde yurmotoɓe yafotoɓe ɓe ɓooyen sakanadeɓe duwanadeɓe ɓeɓe goppi caggal mabɓe ganduɗa tigui yo ɓooya sakanadeɓe duwanadeɓe yo aljanna firdawsi wonto ganduɗa toɓe cabba musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pini TV koni tegori aduna kono kay en teskima ganduɗa accident ji kewɗe e nder ganduɗa kay koye laabi ɗi ko wasiyade ɓen noon dogoɓe ko wasiyaɓe ɓeɗon jolnoteɓe surcharge gueɗe mbaɗe noon ko hunde tigui rentetede mayde so noddi noon ala to ganduɗa tawi jabate sowona Allah hiɗa musidɓe tedduɓe ko karallagal to wonno toon ko Samba Diop hufno haalirde arno on ɗo on kelle gadane ko Moussa Nia musidɓe tedduɓe yo jaam ñallu